jamme kisse mom mi salmini on ɓiɓɓe lagine Allah ɓeydi jam ka ɓe ngureji ka balli e ka jawle haray ko kala nanoɓe ngal ɗo ɗengal ɓe ala humpitade ko fewndi e ko saati kon e aduna on e windere nde wonɗe nge mum ɗe haray noon ɓe anda ɗum ma no yiide no jiɓi ko honɗum e wawa hentinde ɗo e ɗengal fulfulde ɗengal mawnungal tawangal e ɗenɗe hittuɗe e continent africain o haray son anda mi andinayi on ko hare tammere aduna yankore fokkiti hare tammere aduna yankore ko ɗum fokkiti e gasa noon an e haqqil humma lo'ukun fanɗukun a yandi ko wona piirede to min ɗum darala awa nini laawol ko andanɗa hoorema ɓulli karbiran no rewa serwa ko ɗum woni jonna aduna on fof fi yo moto dogu yo oto dogu yo teren dogu wona ɓe haɓidede ɓen woɗi kambuɓe ɓe bulo kay ɗon ɓe jogitoto laawol ngol goto feƴata ka jooɗiɗa kura ko si ɗum ɗo ɗanaki ko yaawi a sooda litre essence 25 000 ma 30 000 gasa 50 000 gasaron ka yiide hay karbira ɓayru leydi ma ndi wona leydi ɓullitay ndi ɗo wiyete kon karbira e hare ko ya andu si wiyama hare aduna yankore tammere ko ɗum wiyete 3e guerre mondial ko ya andu si wi ɗo kut kala ka sorɗa kala ka wonɗa systéme joɗɗinaɗo on a daɗata fewndo mawɓe ma mamaji ma fewndo maɓɓe kamɓe ɓe wawno daɗude si ɗum waɗi e tan maɓɓe par ce que kamɓe ɓe wawi wurude ɓaawo mbuuɗi kamɓe ɓe seppayno ko woɗɗi kamɓe ɓe remay si ɓe ñaama ɓe away ɓe teɓa ɓe warba ɓe ñaama ɓe jasa pute kappe bantara an hande ko woni wo ko mooni e joni noon biento hay mooni ko wiyete liquide ayata ko électronique pum ko ukkondira ɗo wo ko réseau fo kupay tawata hay mooni on électronique on na marche pas awa ya juulu toroɗa Allah ka juulirde ma kura ko jon fo timbi madina toroɗa Allah ko ko fokkiti yo ɗano sa yawitike ɗum ma ayo pire wallahi kala ka wonɗa ti va sentir mi woniri Allah fokkiti ko haray noon ko honɗum woni ko doole en jaggu ukkodiri ko leydi Amérique wattadude Europe occidental ko ɓen sinki laamateri bondi e hakkunde julɓe tawata ko arabuɓe ɓe ƴetti ko wiyete kon ɓeygure famille ko wiyete leñol ɓe addi ɓe joɗɗini hakkunde ɗon ɓenni onon ko ɗo wonto jatti leyɗe ɓe yaden joɗɗini ɓe ƴetti doole jonni si ɓe ɗaɓɓiti focce duuɓi ila 1945 ɓenno jaɓatul leydi ɓeyano toña ɓe ila 2023 7 octobre masibo ngon tagaɗo fo yalanta ko tagaɗo no juurede e hoore laral ngal quelque 40 kilométre ka million ɗiɗo yimɓe woni bombu e yiite jahannama no juurede ɓen plus de 55 000 wonki maayi aduna on goto personne ardiɓe aduna on goto ala kondande goto ala wiide e ɗum ɗo feƴƴiti e joni noon ɗo andi ko honnum ko wakkiliɓe julɓe rimɓe wiyeteɓe shiyaɓe Ali Cousien nelaɗo on ɓen woni ɓe wallitade ɓe yanaɓe mum e Israël Amérique Allemagne France Grande-Bretagne Canada en pop no jonnodiri juuɗe wono yanude ɓen e ɓen ɗon noon ko laamateri aduna yankori andirandi tarika jango suratu rum so rumi no yewti fi maɓɓe
alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bidi sinin lillahi al-amr min qabl wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun. Ndi leydi neeɓi ko ndi andira hare ko royaume mawɗo wonno hiɓe wiye Perse ko rewaynoɓe giiteeli islam on ɓe jaɓi ɓe ngure nelaɗo jura dogi yey fattoy ka maɓɓe ɓe teddini fiɓen ɓe mawnini ko ɓen hande laami ndi leydi ɓe ngure nelaɗo o woni fewjude fiira e ɓen non ko gande diina e gande aduna fuu ɓe jogiti hiɓe tafa alaji hare hiɓe moƴƴina ko wiyete kon misilje tawata e nder 20 minutes ma goɗɗe ɗen e nder 10 minutes no wawi dogude 2300 kilométre waɗa yiite bandraɓe ko ɗon fewndi e Israël e Amérique ko wona ɗum fof no jonnodiri juuɗe yani e ɓen toñiɓe ɗo andi fi on ɗum woɓen ala haqqe ɓe ala droit jogagol ko wiyete kon bombe nucléaire hiɓe laawol sincugol moƴƴina ɗum wonono ɓen duwaka moƴƴinde ɗum si ɓe moƴƴini ɗum moƴƴana aduna on eɗon andi noon Amérique moƴƴini ɗum ɓe landaki avis goɗɗo Israël ɓe wonɓe wallitede yana e Iran ɓen kadi moƴƴini ɗum ɓe landaki avis goɗɗo France wallitiɓe ɓe moƴƴini ko France woni nene e baaba moƴƴingol maɓɓe bombe nucléaire ko ɓe woni immade yana e goɗɗo hiɓe andi noon ɓe ala ko wiyete hiware ko ɓe jogi ko fi rocket anda noon ɓeɗa ko missile balistique jogi ɓe jogi hay satande e ko wona ɗum ɓe nuli e maɓɓe yotti e hande ka fewndi ɗo ka wiyete Tel Aviv la capitale d'Israël hay Jérusalem daɗali ñamaku e yiite no sama e maɓɓe ko yoni e joni noon Pakistan ɓaɗi ke wi menen dey meɗen mbawa siɓɓe amen ɓe menen ko julɓe ɓen ɓe wona koreedi no jogi kañum kadi nucléaire ɓe wi menen men hawkata Iran meɗen wattodima Russie fewndo ɗo no fanki Chine kadi en humpitaki ɓe yewtude e Amérique France kan déjà o menen dey menen meɗe wonde Israël goy menen men jaɓata ɗum no France no wonde Israël Amérique Trump neɓata jokka awa ko ɗum wiyete hare aduna yankore ko fokkiti ko emi fenantama si ɗum waɗi a ƴakka e kaaƴe a sa'a e kaaƴe ƴakka min kadi men mi sa'a e ɗum mi ƴakka par ce que koyen fus en gollata en ala hay ko ñaamen 6 mois hande si ukkondirama Babel Mandab kupama ka o ɗuma canal waɗa canal de saison Égypte kupama ka navire je rewata ha yandi kamara Bangladesh rewata an e min e jakka e kaaji immo ƴetta keri kinnata ka ladde ndiyan nan fuɗɗike remu ko ñama toroɗa Allah kadi yo dandu hare aduna yankore da toroɗa Allah koko fokkito yo rippan en yo seku ka bawgal makko ɓaymo wawi yo rippa cona ɗum ti vasanti ɓe haray noon ɓeɗo ko woɓeɗa duwaka jogade kamɓe noon ɓe jogi Amérique no jogi ɓe toña ɓe wosi ɓen heɓi ko nambara ko atti gollitirde ɗum ka aduna ɗo ko États-Unis nodditorɓe l'état le plus démocratique au monde yewɓe hoore mum c'est nous les gendarmes de l'humanité c'est nous qui doit parler de droits des hommes ko ɓen atti ƴettude ko wiyete bombe atomique nucléaire Libi e Nagasaki e Hiroshima e leydi Japon ha hande tallalake ɗum no jura ɓe ala fusko wolana goɗɗo ko ɓe faala ko ɗimmutugol e hoore leydi julɓe ɓayru si koko fokkitiro si ɗuuɗi ko ɗum ɓe utilisata ɗum ɗon noon si liɓama waray 500 000 nde wotere fofu ɗo o maaye
hande ni Japon no wodi a wona be hebede tata be ala koyde wobbe ala noppi ni nona yaade do si Iran etu fibe bittinibe faadinanibe kala avion je de be addi be lancude de bombuje ko be bugi wo antere no dégazude kambe ko be bugi won yande mabbe ko dum be utilisata aka dum utilisa wo ko adna fo bu idama parce que hande wona Amerique tum mari wona Israel tum jogi Pakistan no mari Inde no mari Russie no mari Chine no mari Corée du Nord no jogi dawti États-Unis France Allemagne be do fo no jogi Allemagne de misika Allemagne gasa wa won dara be jogaki parce que kambe be no problème ka guerre mondiale ngasi hare ko dun siddo an ko fokkiti kon do me de yide sukabe men ka wonirto fo haj mabbe concert ji mama benda wallahi de balde ko fula noni so de connexion mi dano to hore téléphone on minute par minute senji arab Al Jazeera Misra Al Jazeera Lubnan Al Jazeera Qatar Al Jazeera Palestine Israel fopo mi do connecté mum information alain fo mi do suti ko ni fo de kon mi do yesukabe men no ama TikTok no jala be anda vokkitani adna ko on famay non on famay hanene dum dara africain wawle problème africain ko honnu si wona dimba bobi gaynude gonga jogo no sodi do vérité ji mi mo sodi do gongaji balero hande ndu ida wono dabba tulle kele konno nebirta hore debbo c'est ça notre problème ko du woni problème men den dabba tulle kele haaju me wo e ngurdam hon buttuko mi fenam tama ko fokkiti do ko gasa ange min acca yindirde do en acca yindirde haray jode sikkon ko fokkiti kon ko jam ma holo do wonde ma dum do ndara en ene ndara en few en duaka wolde fi dum hande en duaka wolde fi dum jango si are ha hewta ka dammugam ni essence on fuddi ke sattude leydele go prion jawi men jange information jidi si fokkitiri ni ko henya prix jedim plombot da andi non enen kamen do ardi be lendi no keldia are ko dum ko andi gollon dum onon wombe arde wada commentaire ji ti are commencer aussi wona Ismail Ba ko recommencer ko wuccundu bemma bi koloje wuccundu bemma bi laifu recommencer ko bi koloje pundi bemma bi podde hara filla nakima arde wada sifon commentaire do bi koloje ma bi podde arde mi yewtan kon fejjude adna gon dia wi alantare commencer wuccundu bemma a fillitike dum mi soroto e ma hino lan dombido armiye mi naata e ma so fideda bi koloje bi laifu en ya fuddo wolde be bi podde norata nye wuccudu ma mi wi batar jowdado bi kana leñol laifuru anga oza hay hekkugol hay humpitugo sibbe ma be jododuda min be ngu ammo mi wondi dimmo on ko fulawa ton so ndo mi min na wadna fokkitide dum do no hulbini billahi fu anda wala wolande goddum hara fillaki mi wi o jetti tanga mi do arde mi wowla nan ko woni fejjude e ko woni fejjay joni e hore me hewtay e ngasa joni laifu jina a recommencer encore uccundu bemma bi koloje watti commentaire do pullo futa no onon kan sukabe fempibe Europe jode concert ji si France kan ukkitike on yey ko benela tay mon kon yottoto si Allah salaki yette yaw remo mo be ko remo woyo mar na ya yeytude wombe newde fo marite gasa heege aray woni e billa tawata mbuudi gollata ko jogiido woko kanko wurata mawbe mon ko no wuriri be holorano mbuudi
ɓe remay ɓe aaway fopp no woodi haysi aduna piiri no woodi ka ɓe ƴetta ka bembal ɓe sagine ñaame annon hande si wona ya soodu ko mbuukoye hoolorɗa awa mi andinte bientôt mbuuɗi gollata ko ɗon suta